Caggal yettude Allah e juulde Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, en njetti jinnaaɓe meɗen, en njetti seerenɓe, halifaaɓe, en njetti denndaangal banndiraaɓe fulɓe to mbaawɗon wonde kala. Hannde noon mbiɗen ko aadi bil aadi, salaade aadi ɓuri firtude aadi. Wadde hannde en njooɗiima ɗo jonnde dingiral pulaagu, eɗen njaadi heen e bammbaaɗo meɗen. E hannde noon, wonaa tan e Senegaal kaaɗɗen, hannde en taccu maaje walla njilloyɗen gure goɗɗe, njaaɗen haa naatoyɗen e leydi Mali, ngadduɗen gooto e wammbaaɓe maɓɓe, ari ɗo hannde e jooɗaade ngam yewtidde e meɗen. E denndaangal banndiraaɓe fulɓe, to mbaawɗon wonde e no mbaawɗon wonirde, yo jam Allah e kisal won e mooɗon. Hannde on ngaddanaama ɗo bammbaaɗo malinaajo, nde wonno en mbii Senegaal, Mali, Mauritanie e la Guinée fof ko nokku gooto. Ko enen fof njiidi yumma, kadi njiidi baaba. Wadde alaa e sago hannde mbismoɗen ɗo bammbaaɗo meɗen. Bammbaaɗo meɗen, le o wiyetee ko Bo Hammadi Bo. Ma woɓɓe tan jooni jooni o bismo hoore makko nde wonno Piindi TV. Kala garɗo ɗo ko kañum bismotoo ɗo hoore mum nde wonno tigi ko ɗo jeyaa. Tigi Bo Hammadi Bo, bismoɗaa leñol ngol. Seydi Sow. Pullo debbo mo rawnaari faa bona, mo juutaari faa bona, mo raɓɓiɗaari faa bona. O woni Jeynaba. Jeynaba Sow. Sow. Nden no min Bo o, mi meeɗaani nabbitinde Senegaal so laani hikka. Allah. Bisimilla ma e Senegaal wadde. Nden no mi naati Senegaal. Nden no mi tawi fulɓe annduɓe ko'e muɗum en Senegaal. Mi tawi fulɓe yiɗɓe pulaaku ana Senegaal. Yiɗɓe hono ko mankinta, ko hiɓɓinta pulaaku ko ana Senegaal. Sabi aadaaji ɗi so pullo wañii ɗi fuu annda joomum yiɗaani leñol ngol sanne de. Aadaaji ɗi kaana itteede e leñol ngol. Nden no min Bo Hammadi Bo o jooɗiiɗo o jogii daande hoddu ndu, mbuɗo hoɗa bawɗi Allah mari. Nden no mi wari barkinaade fulɓe. Ayi, ɓiɓɓe fulɓe min mbaawa barkinaade ɗum Fatima, ko min mbaawi wiide laamɗo heddo ɓiɓɓe fulɓe. So nayi fuu min kaaldi e pulaaku, so kaalisi min kaaldi e pulaaku, so gilli min kaaldi e pulaaku. Ko min mbaawi wiide de laamɗo subhanallahi heddu, iwde hanki warde ɗo wonaa hannde ɗo. Ko wonno keeñen ko e ko wonno hankin ko faa hannde ɗum heddi ley ɓiɓɓe fulɓe. Seydi Sow. Tigi, Bo Hammadi Bo, machallah, yimɓe keɗiima haala maaɗa waɗi fayida. Wadde Bo Hammadi Bo, holto jeyaa e gure e leydi meɗen Mali? Min muɗo jeyaa Kurumaari, laamu Ñonon, arrondissement amin ana wiyee Sokolo. Tigi, ɓeyda daande ma nde, denndaangal banndiraaɓe waawa hettaade. E wuro amin ana wiyee Kogoni, Kogoni fulɓe Kurumaari. Kogoni. Eey. Worɓe hakkunde Kurumaari e Nampala. E hakkunde Kurumaari e Ñonon, hakkunde Ñonon e yottaade Sansani. Tigi. Yottaade Akoru worɓe. E inchallahu. Nden no muɗon ngara ga Senegaal ga, jonno min kam mi waawa warde ga sola hikka. E Pullo Sow. Nden no ko naatumi Senegaal ko mi haalde e fulɓe. Mi haaldare maɓɓe ko gaccini e haalde e ley ɓiɓɓe fulɓe, sabi keeñen hannde fuu so min njooɗiima e ley galle pullo, so min kaaldare muɗum ko gaccini e haalde fuu min kaalanto fulɓe. Allah. Nde keeñen nde minen ngonno caabune mooɗon. Hay gooto e mooɗon anndaa galle goɗɗo, Bo en anndi, minen njahata, minen ndokkete kaalisi, minen ñaamoyta, minen mbarkinto. Allah. Nden no faa hannde ɗum hedde ley ɓiɓɓe fulɓe. Ɗum ka immaade galle cuuso ko jaawo, doko ko jaawo, kula gacce ko jaawo, beete njaajimi e ley galle baa muɗum jaawo jaa. Yaya Mody Bilali, o wi kam Bambaɗo bisimilla ma. Kori baasi walaa ɗo iwɗaa ɗo, mbimi baasi fuu walaa ɗo iwmi ɗo. Yaya Mody Bilali, Jaawo Jah. Cuuso ko Jaawo, dokko ko Jaawo, kulo gacce ko Jaawo. Albarka beete muɗum kaayi. Ɗon immimi de so landimi Dakar. Naatumi e ley mobel, faa njottimi Dakar, landinimi ɓii tooroodo mo waɗaari portomani e jiiba muɗum o. Ɓii tooroodo mo tawaari tampere e ley galle muɗum o. Ɓii tooroodo denɗo ñalaande muɗum o. Keeci Bousso, Seydi Bousso e frère Albarka. Pullo o mi waɗi e muɗum telefon, mbi muɗo waɗi, muɗo waawi warde mi ƴeewa ñalaande nde no worri. O wi kam bisimilla ma Bambaɗo. Mi naati e ley galle makko, min kaaldi ujunaaje faa keewi. O wi kam Bambaɗo, so a yehi keɓa ko kaala e leƴƴi ɓiɓɓe fulɓe galleeji mum. Min pulaaku nanan, Keeci Ousmane Bousso Eli. Tigi, machallah, waɗi fayida no feewi. Wadde denndaangal banndiraaɓe fulɓe hannde on njii, e bismiɗen ko ɓeɗo, oɗo Bambaɗo, kono kadi en mbaawa ɓennude yeewtere nde tawa en calminaani gardiiɗo galle o, hono Abou Samba Diop, kadi eɗen teddinira mo nde ɗo jonnde no feewi, nde wonno pulaagu ina wela mo, mbambaagu kadi ina wela mo. Wadde en calmini joganiiɗo en kaɓirɗe ɗe haa mbaawɗen yiyeede, hono Samba Diop, bani men gorko, Ndeye Fatouma Sali, en calmini ɗum, nde wonno, machallah, hannde ko debbo jontaaɗo. En calmini kadi Mati Mar e denndaangal liggotooɓe ɗo. Kono kadi Ba Mody ina tawtora jonnde nde, nde wonno kala e sahaa ko ɗo dillata e ɗo e Piindi TV. Wadde hannde oɗo Bo Hammadi Bo, bisimilla. Miɗa ko Mali ngarɗa ɗo Sénégal, hannde a yettiima e Dakar. Holko ngaddanɗa banndiraaɓe fulɓe wonɓe ɗo e Dakar? Mi waddaniiɓe jam. Nden mi waddaniiɓe jam, mi waddaniiɓe ɗum hono ko ɓe mboowi anndude, ko ɓe anndi, ko ɓe mboowi yiide. Ko ɓe mboowi yiide, wallahi. Sabi ɓe mboowi ŋeeñaagu. Tigi. Eɓe mboowi kolli. Ana wela ɓe ɗum keeñen warde ɗo wona hannde ɗo. No selli. Huddo na wela ɓe. Eɓe anndi ŋeeñaagu ɗum, eɓe anndi mbambaagu. Nga ɗum ɗo anndude hoore muɗum watta, so pullo annda hoore muɗum, waawa anndude leñol mum, waawa anndude ñamakala muɗum keeñal hannde fof. Waawi yidde leñol mum. Tigi. Jon gootal waawa ñaaƴude. Jon koyngal gootal waawa ñaaƴude. Nde ñaaƴata fof tawe ɗiɗi fof ɗi kiɓɓi. Tigi. So. Ndenno ɗo yo bawɗi Allah mari, so kaaldi fof kaaldan ɓiɓɓe fulɓe. Mbimi Hammadi en nodde so nayi nooto, Hammadi en nodde so kaalise nooto, Hammadi en nodde so ɓinngu maana ko nooto, hakkunde puɗal warde yettaade janal. Noddi pullo debbo mo juutaari faa bona, rawnaari faa bona, raɓɓiɗaari faa bona. Machallah. Ɓii jaalalo belɗo ñaagaade, ɓii jaalalo tawɗo ñalaande e ley galle baa muuɗum. Tigi, machallah. Ba Ramata Alpha Kayel. Tigi, on ko debbo jontaaɗo. Pullo ba. Ko mawnam sehilam. E pullo debbo o, o waɗi telefoni. Wallahi. E Yaya Mody Bilali, o wi yalla Bambaɗo maana ɗon na? Yaya wi Bambaɗo won ɗo. Wallahi, no selli. O wi o nani gaaci Bambaɗo, o weltima. Mi nelda mo gaaci seeɗa. Neldumi pullo o seeɗa, o neldi kam 20,000 silaamu. O wi kam Bambaɗo ngaɗa simme. Tigi, machallah. Jalalo Ba. Wadde en calmini Ba Ramata Alpha Kahel wondude e miñum Kardiatou e Adama. Kamɓe fof en calmini ɓe, nde wonno machallah ko debbo jontaaɗo. Wallahi. Daraniiɗo leñol ngol kadi, sehil wambaɓe, nde wonno hannde a wawa yonteede taw ɓe ngannduɗaa hoore ma, wambaɓe meɗen, yimooɓe meɗen e naalankooɓe meɗen njaadaani e ma. Wadde a jaaraama Ramata Alpha Kahel, min njii kadi teddungal ngal mbaɗanɗaa min kala e sahaa. Wadde a weltanaama tigi, jokku Bambaɗo. A haali goonga. E Ba Ramata Alpha Kayel. Mbimi Bambaɗo o haddata albarka oɗo Sénégal ɗo tan de. Albarka o mi yaadan e muɗum kala galleji ɓiɓɓe Mali en naatumi fuu nanan albarka o. Wallah. So mi naati e ley galle almaami ɓii almaami, haafisi ɓii haafisi, aalimi ɓii aalimi, ardiiɗo ɓii ardiiɗo keeñen hannde fuu ɓii mobbo mormata ko mama jana so wiyaama ni kurmaari faamaama. Wallahi. Pullo Hammadi Hammadi e Haaji Hammadi e Maama Hammadi, Aada Hammadi e Daado Hammadi e Daalli Hammadi. Taan Hammadi Baboto, Siidi Baboto, Ihawa Baboto, taan Baboto Hammadi Afooru, Kalili Hammadi Afooru, Fatasira Hammadi Afooru, Kumbati Hammadi Afooru, Siise Jallo, Amadou Mahaji Almami. Wallaahi. O nanan albarka o. Ndenno so mi naati e ley galle ɓii ñaŋalanke, mo ñaŋata garɗo ɗum ñaagaade, ɓii ñaŋalanke tawɗo ñalaande e ley galle baam muɗum, ɓii ñaŋalanke belɗo ñawirude e ley ɓiɓɓe fulɓe. O seenankooɓe mbii booral keewngal nayi. Wallaahi. Yero mo yeewaa ko to galleŋaaji, wilaŋaaji to, mi tawi pullo na hawji ɗum. Yero mo yeewaa ko to milaŋaaji to, mi tawi pullo na hawji ɗum. Machallah. Yero Hammadi Buubu Ñaŋa, albarka hakkunde amin, ñande amin Kodduwaar. Mi tawi sukaaɓe jokolɓe ɓe, ɓe naati Kodduwaar, Kodduwaar naatare e maɓɓe. Sabi so a yehi to leydi, so leydi naati e ma, a waawa leeɗana bambaɗo ma. Machallah. Beete pullo jigi Buubu e Hammadi Buubu e Alfa Buubu e Jimme Buubu e Haawa Buubu, taan Buubu Ñaŋa, taan Hammadi Ñaŋa, Caañ Yuusu Ñaŋa. Tigi, machallah. Pullo Ba. Yero Hammadi Buubu Ñaŋa. Machallah, waɗi fayida no feewi. Wadde denndaangal banndiraaɓe wattuɓe hakkille e Piindi TV, mbeltanaraama hannde ndu ɗo hoɗdu welndu wanndu fayida. Kono en calmini Aliou Sall, gorko mo Lewe e Hebbiya. En calminori kadi denndaangal wonɓe to Lewe. En calmini Aten-naaɓe, Bagodin-naaɓe, e denndaangal gure gonɗe toon, Baabaaɓe Ɓogge, e Mbaañ Samba, e denndaangal gure gonɗe Mauritanie. Mi yejjitta noon guram hono Jiinge Jeeri, Deychrak, e denndaangal gure cawndiiɗe toon ɗe. Wadde banndiraaɓe, haa jooni ko onon tan, kala ko waɗaa ɗo ko pour nde yon mbelto, pour yon njiito hon koye mumen, fulɓe mbaawa yiitaade koye mumen e ko waɗte ɗo e Piindi TV. Wadde denndaangal hannde jagganɓe Piindi TV, hannde ɓeyduɓe doole e Piindi TV, mbeltanaama haa no feewi. Wonɓe e gurubaaji ɗi njejjitaaka, waɗɓe pelle ɗe njejjitaaka. Denndaangal mo nganndanɗaa hoore ma ina weltoroo Piindi TV, hannde a rokkaama ndu ɗo hoddu wanndu fayida. Tigi Bo Hammadi Bo, min njiɗi anndude ndu ɗo hoddu wanndu fayida, gila holnden puɗɗiɗaa yaltude e wuro mon, mbattuɗaa yilloyaade leyɗeele goɗɗe? Inchallahu. Machallah. 2018. Nde njaltumi Mali, njaami Kodduwaar. Machallah. Inchallahu, Kodduwaar kañum e Senegal ngammi hikka. Ɗum ni woni jaltol ɗan taf. Tigi ko ɗoon tan puɗɗiɗaa yillaade taw. Inchallahu. A fuɗɗo suwayaade leydi meɗen Mauritanie. Mi yettaaki Mauritanie taw. Tigi, machallah. Wadde denndaangal banndiraaɓe fulɓe mbeltanaama. Wadde ngarana en tan e o baaro belɗo. E ɗo woni Sanndu Waynaaɓe. Wallaahi. Ɗo min mbii baddo yaata, baalanke yaata. Wallaahi. Baaldo e banndum debbo yaata. Sukaaɓe jokolɓe tan njaadata e nayi. Wallaahi. Ɓe kaɓa e niɓe, ɓe kaɓa e dawaaɗi ladde, ɓe kaɓa e joñe gese. Ɓe taƴaari goddi nayi maɓɓe e saayel ngel, ɓe taƴaari goddi baali maɓɓe, ɓe taƴaari goddi beyi maɓɓe, ɓe taƴata goddi ñamakalaaɓe e ñaagotooɓe keeñal hannde fuu. Tigi, wadde en ndokki ɗum kala suku gorko gaynaako, kala gaynaako jiɗɗo ngaynaaka, kadi beltortooɗo ngaynaaka, en ndokki ɗum. Nde wonnoo, machallah, aynaaɓe ɓe ko yontaaɓe. Wallaahi. Machallah. E ngeɗu Pullo Buubu Abbel, Hammadi Abbel, Baray Abbel, Mobbo Abbel, Kumburu Abbel, Buulo Abbel, taan Abbel Kawwel, taan Hammadi Kawwel, taan Hammadi Kawwel, taan Jamo Kawwel Bula, Hammay Muhammadi Abbel. Ɗi jibanke mo laaɗo jininaari keeñan hannde fuu. Wallaahi. Albarka makko gay ɗiɗi. Machallah. E naaɓi gajalanke janjuɗo jaloowo jayso kam jawdi beete naatumi e ley galle baamuɗum hakkunde muɗum e garci baamu fuu mi haaldi e pullo o nayi. O mbiyammi daɓɓo daaso gomaɗi o gollanta suudu baamuɗum kammari yiddi ko leeɓi o leeɓanta Bo Hammadi Bo wattu fuu. Noddi ngabbu gooto gonɗo e ruunde. Pullo Hammagel Seeku, Haaji Seeku, Hammadi Aliou Seeku, Cambulu Seeku, Binta Seeku, Buso Seeku, tan Seeku Bandu, tan Buubu Bandu, tan Baaba Bandu, tan Ɓale Bandu, tan Bonko Bandu, tan Faati Bandu. Ɓi gajalanke mona e kersinaari. Tigi. Albarka muɗum trois daaba. Kandum e pullo o. Tigi. Machallah. E sukaaɓe jokolɓe fulɓe. Hawjiiɓe nayi ɗi, kañum e baali ɗi e beyi ɗi. E sabi so pullo inndaama fuu, sala tawe ɗiɗo kaaki tati fof ne ley galle mum. Nden pulaaku muɗum hiɓɓa. Nden no sukaaɓe jokol ɓe albarka mum. Hammadi en nafooɓe wuro e ladde fuu albarka maɓɓe. So Hammadi Pullo wiyaama coo Hammadi, tawi ana nafa wuro, ana nafa ladde. Hammadi mo nafata o, sa tawi ɗum dow leeso muɗum nafataama. So noddi sukaaɓe jokolɓe fulɓe fuu, noddan ɓii jibanke mo laaɗo jinninaari keeñaɗo hannde fuu, mo jibankooji jinninaari keeñaɗo hannde fuu. Pullo baaba ɗaalibe, Hammadi ɗaalibe, Ayya ɗaalibe, Innuru ɗaalibe, Asat ɗaalibe, taan ɗaali baaba e haaji baaba. Pullo ba, albarka muɗum mbiyete wiige tatiwe Abbere Hammad ɗaalibe. Ngeɗu muɗum won e sayfu. E beete ɓii taaraajo mo waɗa e taara potende mo wuuraari meere wullaaga perde hakkunde puɗal yottaade janal ngori Abba Haaji Bukari. O ɗum albarka beete muɗum e beete ñale e ngaari kompila jaaro koyɗe. E fulɓe tawi nayi, so ɓe ñaagama nayi ɗum eɓe ndokka nayi koy. So ɓe naagama kaalise, ɓe ndokka kaalise. So. Machallah. Sola ɗum woddu wela haala, wela mbaggu, wela ko ɓuri welde ɓii maani. Ñama kala wala ngesa, wala ndesa, sola dimo gaɗa ɗo barke. Machallah. Keñan hannde fuu so min mbaɗɗima e onon, so min ɓornima e onon, keñan hannde fuu onon ngoni mangasiiji ɗi koy, ɓiɓɓe maani en ɓe. E Aliou Hammadi Alaseyni ana ɗo, Aliou Alaseyni Hammadi Seydi Diallo. Tigi, machallah, Seydi Diallo, en calmini denndaangal banndiraaɓe fulɓe haa jooni wattuɓe hakkille e Piindi TV no feewi. Wadde alaa no mbatten so wonaa salminde Mamoudou Diallo mawɗo, tokara Mamoudou Adama, so mi wii Mamoudou mawɗo, kanko o hettini. Wadde en calminii mo, en njuuriima mo. Mi salminii goggam Aissata e denndaangal sukaaɓe e ɓen haa to Paris la France. Wadde en calminii e denndaangal banndiraaɓe wattuɓe e meɗen hakkille kala e sahaa. Wadde konngol ma tan cakkitingol, Bo Hammadi Bo. E so nden no ɗen ñaago Allah pulaaku o, yo Laamɗo hawrin pulaaku haa jooni. Amin ya rabbal alamin. Fulɓe yo Allah hawrin ɓe. Amin. Yo Allah wan kawral hakkunde meɗen fulɓe Murtaan e fulɓe Senegaal e fulɓe Mali. Ɗen ko ɗum nduwiɗen. Ɗum fof enen njiidi inna e abba. Yo Laamɗo wallu pulaaku. Allah. Sabi fulɓe ana nafa. Fulɓe ana mbaawi yiɗde, eɓe mbaawi hokkude. Nden no ko mbaawɗen waɗde du'aawu. Yo Allah naɓu leñol ngol yeeso haa jooni. Yo Allah faabo. Tigi, machallah, banndiraaɓe, wadde yewtere meɗen arti haa ɗo. Wadde en calmini kadi bani men gorko Idi Basar e denndaangal yiɗɓe meɗen, wattuɓe meɗen hakkille, kamɓe fof ɓe calminaama. Banndiraaɓe, en mbii aadi bil aadi, salaade aadi ɓuri firtude aadi. Wadde aadi meɗen e dingiral pulaagu ko ñande wonde so gene ñaawi.